Exactement, voilà le cas du Fuladu. Alors, tout le monde le reconnaît en fait. Ah, je veux dire les vrais quoi, les vrais. Les vrais, ils vont reconnaître. Parce que c'est la réalité en fait. Ah, ɗum noon, baylen. Mon frère, baylen. Ɓay hay miñiraaɓe meɗen ɓe, jaajaaji meɗen, kotooji men ɗin, wonɓe to Sincaŋoñ, Cincaŋoñ tooɓe, ɓeni mbaɗi on constat. Alors, itti sikke noon ɓe ngannduɗaa ko enen mbuurdi he maɓɓe te wonaa en leñol gootol. Ɓen ñande o ko he jalgol en, ñande yo ñande, sabu wonaa enen tan nani Pulaar, ɓe woodi nanɓe Pulaar, ɓe wonaa Fulɓe. Ɓen ko en rivaux ji quoi. Ah, parce que wuurde nde pii ko noon winnda, wuurde nde ko concurrence. Ah, wootuɓe yo ɗi paalata ko ko mu'en ko ɓuri waɗaade, ko ko mu'en ko. En tout cas, waɗiiɓe ɓe, ɗi paala ho ko ko mu'en ko ɓuri waɗaade. Par exemple, équipe nationale e joua ɗo tan, wi'e ɓiɗɗo mbo Fuladu noddaama toon. Hay si a anndaa to mbo wooda, a anndaa tunndu maɓɓe, a anndaa saare maɓɓe, a weltoto. Tu te sens concerné, en fait. Si ko a neɗɗo moƴƴo tan. Wi'e laar ko Diao Baldé jouanno ɗo wattu aranno équipe nationale ko. Le Fuladu nga, c'est-à-dire, tu te reconnais dedans. Sabali en. Eɗen paalaaɓe ɓura noon heewde. Ko noon wayi, c'est naturel. Awa, si woni en nganndi ko waɗi, to waɗiiɓe ɓe o tawree to, hono mbaɗten haa taweɗen toon, mbaɗen no waɗiiɓe ɓe mbaɗi haa gonto ni. Si a waɗaani ko waɗiiɓe ɓe mbaɗi ko haa gonto waɗi to, a tawataake to waɗi to. Sabu ko a waɗaani ko tawinama toon he ko waɗi ma toon. Ma baylen mentalité ji men ɗi. Problème men o piw noon ko waasde yiɗanirde.